sifa hikma Allah andiri waɗiri ɗum sifa hikma no Allah andiri waɗiri ɗum ɗon Allah waɗi Seydi El Hadji Ali tawi ɓeɗon kini ɗon Allah waɗi e nder ɗen balɗe sappo Seydi El Hadji Ali ari tawi ɓe ɗon ɗo Kolda ɗo ene yaha soɓɓulde so wi ina yahanno to wiyete suɓɓulde mo ardi e dental makko on ardi e dental makko ɓe juuɗi ɗon tisubar ɓe juuɗi ɗon tisbar kamɓe fof on kam ɓenni on kam ɓenni yehido yahanno yehido yahanno artoyi caggal ɗum ceerno yehi juuloyaade caggal ɗum ceerno ummi ɗo Kolda ɗo yehi juuloyaademo to Madina Seydi El Hadji Ali to juurima toon yehi juurima toon arti ceerno Ahmad Baro tan koye hunde balɗe sappo ha gasi ceerno Ahmad Baro kam koɓe gonduno ɗon balɗe sappo ha gasi on kam ko yamirano wadde waɗi gasi on kam ko yamirano wadde ko fof waɗi gasi ko Allah hoddiri kalduno ɓe kaldi ko Allah hoddiri yoɓe kaldu ko fof ɓe kaldi on kam ɓenni ɗanngal mum on saaga on kam ɓenni ɗanngal mum yehiɗo e Guinée fayi Côte d'Ivoire woyi Guinée yehi ha Côte d'Ivoire taga artoyi caggal ɗum artoyi haalis ɗum ko yettude Allah wona ɗum amma bi ni'mati rabbika fa haddi ceerno wi haalirta ɗum noon ko yettude Allah nde wonnowa amma bi ni'mati rabbika fa haddith in shakartum la azidannakum wi kadi la in shakartum la azidannakum andi ɗum fotani deƴƴede andi ɗum fotani deƴƴede ko ɓeydatma ko ɓeydanma aɗa ɓeydoro ɗum aɗa ɓeydoro ɗum a fotani ɗaccude ɗum a fotani ɗaccude ɗum sa dañi no mbaɗirɗa ɗum sa dañi no mbaɗirɗa ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ni o wayni ceerno o rumtoyi Madina Seydi El Hadji Ali ni o wayni ceerno Oumar Touré o rumtoyi Madina Seydi El Hadji Ali ha ndungu silti ha ndungu silti onne kadi nde wonno Allah ina andi ɗum ko andini hen ko onne kadi nde wonno Allah ina andini ɗum ko andini ɗum hen ko Allah ina waddi ɓe ina wondiɓe Allah ina waddi ɓe ina wondini ɓe ɓe ndungu kawniɗo ɓe ndundi ɗo ndungu kawniɗo almudo bellitiɗo almudo bellitiɗo ceerno bellitiɗo ceerno bellitiɗo an ɓen so kawri tan kawrat andi ɓen so kawri tan kawrat so kawri hawri fewat soɓe kawri hawri fewat ni ɓe ndundiɗo ha ndungu ni ɓe ndundiri ɗon ha ndungu silti so tawi wona e golle makko on tan ari ko sara kanko ceerno o wonani e golle makko tan o woni koɗo sara Seydi El Hadji Ali ɗo radiyallahu taala anhu ha ndungu silti ha ndungu silti o waynti o arti o wayniti o arti ga o arti ga Fuuta ga waɗi o salmini ceerno ko o salmini ceerno makko ceerno Hammet Baba radiyallahu taala anhu e juurade ɗum e juurade ɗum e habdude lawol makko e haɓude ɗum lawol makko o jooɗoyi galle o joɗoyi galle makko nde wonno noon Allah ko ni muy wadde nde wonno noon Allah ko ni muy wadde Allah hoddirde hankadi hakkille makko e fittal makko e ruh makko fof felti ferde Allah hoddiri tawi hankadi hakkille makko e fittandu makko e ruuhu makko fofof hankadi felliti ferde ya hodde Seydi El Hadji Ali o yaha o hoddoya e Seydi El Hadji Ali radiyallahu taala anhu sabu no yiiri sifa o ni sabu no yiiri sifa o ni Fuuta kay alhamdulillahi rabbil alamin Fuuta kay alhamdulillahi rabbil alamina gandal gandal sunniyankagal janiyankagal fofo ina wona e mum fofof ina wona e mum kono ɓuuri Allah noon gasata kono ɓure Allah noon gasata muuyo Allah e golle Allah yahat tan kañumne muuyo Allah e golle Allah kañumne yahat tan waari wayni ceerno o ayi kanko ceerno gasilo ja o wayni ceerno Hammet radiyallahu taala anhu o yiɗi ferde o yumina ni yaajoɗo hami jaaboma caggal ɗum on jaabimo caggal ɗum noon on jaabimo windi leetere haade e ceerno Seydi El Hadji Ali o wino e leetere he kanko Seydi El Hadji Ali kanko ceerno Hammet Baba radiyallahu taala anhu nde kanko o ƴetti ɓiyiko almudo makko hono Mouhamadou ibn Saïdin o wallitirimo kanko Seydi El Hadji Ali radiyallahu taala anhu to banggue diine to e tijaniya to e sunna o ko gollata toon ko o wallitori mama mo o ƴettimo o waɗimo yo wallitoromo e ko gollata ko o waddi hen noon ko joom risala o haalno ko aanana Allahu ala riayati wada'ihi wa hifzi ma awda'ana min shara'ihi
ay nde wonno kamɓe eɓe ganndodiri e koye maɓɓe eɓe nganndi koye maɓɓe eɓe nganndi koye maɓɓe eɓe ganndodiri e koye maɓɓe Allah ina gollira ko muuyi gollude Allah ina gollira ɓe ko muuyi gollude ɗum firi hankadi woni hankadi kanko ceerno ko fewɗi yiti hankadi wawi hankadi o firi ente ceɗɗo sajjade hankadi o ari o firi o yanti e seydi Hadji Ali radiallahu taala anhu te ceerno wonde accitamo ɗo kañum tawa ceerno Hamne Baba nde accitamo ɗo kañum ardinimo wellitimo ardinimo e laawol tijaniɗo wellitimo o yeehi o yeehi joguiɗe ceerno Baba radiallahu taala joguiɗe ceerno Farfadi radiallahu taala anhu on ko nelano waɗan waɗimo on ko nelano yo waɗanmo ko waɗanimo o yeehi ceɗɗo sajjade yeehi seydi Hadji Ali radiallahu taala anhu gonɗo duuɓi nayyi ɓe gonɗi ɗon duuɓi nayyi ha famtinni ha duuɓi nayyi ɗi timmi ɗum kadi foftoyi on foftoyi ɗaccirimo golle ɗe kadi ɗaccirimo golle ɗe kañumne ni Allah muyno tawi ko ni Allah muyno ko dembinare wonno ko dembinare wonno o dañani rumtude toon o dañani wumde ɗon caggal ɗum wawi o rumti o Kolda ari o rumti Kolda ha ɗum silti ha ɗum silti o feɗi o fewi fayi Madina fayi Madina Gounass siwtoyi toon siwtoyi te toon ceerno kam neɗɗo radiallahu ceerno Hamne Baba kam ina ɗo ina juuɗe radiallahu taala anhu o sinci toon o sinci toon ayi tuggunde fayi hannde o wi ayi tuggude nden fayi hannde ila ceerno Aboubacry radiallahu taala nde ceerno Aboubacry Thiam radiallahu taala anhu ɗumminoga ha ceerno Hadji Ali ha seydi Hadji Ali wooda heen ha ceerno Mouhamadou Baba ha radiallahu ceerno Mouhamad Baba radiallahu taala anhu ha ceerno Ahmad Baba ha ceerno Ahmad Baba radiallahu taala anhu ceerno Hadji Mouhamed Saïd en ha ceerno Seydi El Hadji Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu tuggude on saha ha ñalawma hannde tuggude on saha ha ñalawma hannde o babiraɓe men ɓe baabiraaɓe men ɓe eɗen gonnoɗo e maɓɓe eɗen gondi maɓɓe heen eɗen gondunoɗo e maɓɓe eɗen gondi e maɓɓe heen alhamdulillah rabbil hannde hewɓe maɓɓe foftoyima alhamdulillahi rabbil alamina hannde heewɓe e maɓɓe foftoyima dowuji maɓɓe anniyaji maɓɓe fof en dow Allah jaɓaniɓe non joowi e ɓesguji he fof dowuji maɓɓe e anniyaji maɓɓe fofof Allah jaɓaniɓe ɗum jabanimamaɓe ɗum ina joowi e nder ɓesguji maɓɓe en ɗon Allah ko hakimu o wiide wonno Allah ko hakimu ceerno Ahmad Baro radiallahu taala ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu caggal nde ceeran ɓe jeehi ɓeɗo caggal nde seeram ɓe ɓe jeehi kanko e ceerno ɓe ɗannodima ga laabi ɗiɗi kanko e ceerno ɓe ɗannodima ga e Fuuta laabi ɗiɗi en goto noon ko funnague en giwi ko funnague ɓe iwi ɓe gardi ha cikkiti ɓe gardi ha cikkitte goto hirnague ɓe giwri gongol ko hirnague ɓe giwri ɓe gardi ha ɓe cikkiti gardi kadi ha cikkitte en goto ko Madina ummi e gotol ko Madina ɓe gummi ɓe jeehi ha Haay ɓe jeehi ha Haay ɓe garti Madina ɓe garti Madina ɓeɗanne tati ɓe jaadi ɗum ɓeɗanle tati ɓe jaadi ɗum Fuuta o kam Fuuta o kam funnague ha cikkiti tuggude funnague Fuuta ha yetti cikkitte hirnague ha cikkiti hirnague ha yetti cikkitte e Haay e Haay ande wayno yiidi Fuuta ni ina wayno ko yiidi Fuuta hankadi heddoto ko nokku fof ɗo Allah yiiri heddoto ko nokku fof eno Allah muuyiri hande fof wonti hunde wotere hande fof wonti wonti hunde wotere wonti enɗam gotal wonti enɗam gotal ina wonno diine goto ina wonno diine goto tijaniya goto tijaniya goto enɗam gotal eɗen ɓeydi ngarɗude eɗen ɓeydi ngarɗude e wellitade e wellitade e ñellitade e ñellitade alhamdulillahi rabbil alamin ala ko waɗani so waɗi Allah ɗum waɗi ceerno wi enen ala ko wodani en so wona yettude Allah enelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallama tan goɗɗum fof ala goɗɗum fof ala ko poɗɗen wadde wona yettude Allah enelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallama eɗen ñaagui Allah ala newnan en ɗum noon ɗumne kadi eɗen ñaagui Allah yo Allah newnan en ɗum e ɗum kadi omone waɗana en ɗum e dow min e nder min e dow min fof en ɗumne kadi omoni waɗana en ɗum e dow men e nder men e boowal men fofof soɓe ndi moƴƴereji fof omo ɓeydi ɗum ban yo ban sabu en ndi moƴƴereji ɗi fof omo ɓeydi ɗum e ban yo ban suka togo so jiyarena alqur'ana suka togo so jiyarena alqur'ana jangga sharia ɓoyata go jangga sharia fofof ɓoyata gayna wona ni wano wedde wona ni wano wedde
hande ko reeni alqur'ana e Fuuta ko reeni alqur'ana e Fuuta hay wuro tan ma limtin hay e wuro tan ko reeni hen alqur'ana weɓata yimɓe saka tawi aɗa lima ɗum fofof saka sa wi aɗa lima fofof won haala to jaaɗa e nokkuji fof ma tawɓe toon kadi won haalu kadi hay caggal leydi toon to jaaɗa e nokkuji ɗi fof ma tawɓe toon kamɓe renɓe alqur'ana ɓe tawi ko fuutankoɓe en jettiri ɗum Allah ɓenelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallama jettugo Allah ngol noon ceerno wi jettugol Allah ngol noon ɓeyden wattude haqqille e diine he no Allah yamiriri yiɗiri ko ɓeyden wattude haqqille e diine he no Allah yamiriri yiɗiri ni e jokkude enɗam ɗam no Allah yamiriri yiɗiri ni alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wona noon ceerno Abdoul Aziz Kane ni heewrede ni sonno ko ñallude min mbaala kadi min ñalta ha min jetto kala ɗum ko ɗumen ɗum yettade e wuttude eno ngannduɗen ni o saha alhamdulillahi rabbil alamin daka o faandima hoɓɓe puɗɗima heewde toon ni joni o saha heñade ɗe beele min mbawa yettitoyade toon min keɗɗitoyo kadi so Allah jaɓi jaɓɓade hoɓɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad o anni ceerno e fodde mum eranade gonga Muhammada tigi ɗum noon hettiyankoɓe sakkirde Dakar FM kono kadi hettiyankoɓe